Banndiraaɓe sehilaaɓe, jam hiire mon. Bokar Kalidou Bokar Samba Seydi Hamady Yero Penda Taw, to Tigere Yene, walla Dialalo, chercheur historien, Malick Pathé Sow, composition Hoodou. Min ngari yewtude e mon yewtere Cheikh Oumar Foutiyou Tall. En mbaɗino première partie o. Mi haali on Malick, nommé par Nourou Cheikh Oumar Mountaga Tall comme étant ñeeño de Cheikh Oumar. Min Bokar Ba ngonmi ko recherche. Mbaɗanmi procédure noon e recherche am ko par histoire globale. Holko woni histoire globale? Histoire globale woni ko saɗa, maanaam ngannduɗaa hoore ma naate e jaŋde witto, ko mbiyata histoire hanki, hankiiji adunaaji, adunaaji no nguurduno wonaa gootum. Saɗa jannga nokku, ƴeewata ko waɗde mo comparé nokku goɗɗo guurdunoɗo noon. Ɗum woni histoire globale. Nanna heen ko ɓe mbiyata sociologie, nanna heen philosophie, nanna heen ethnologie, pour faamde complexité ji événement. Deuxième des choses, dans la procédure de mes recherches, mbaɗen recherche uji am, mbaɗiren ko procédé par objectif d'apprentissage, so woni aɗa janngina histoire. Objectif apprentissage uji ko setta ƴeftan lien passé présent. Lien passé présent woni hanki, holno waɗirta influencé hannde. So hannde waɗi influencé hannde, holno prépareten pour janngo? Ko ɗum ɗon woni ko ɓe mbiyata champ d'expérience. Sa haali champ d'expérience, a wi, maanaam nganndanɗaa hoore ma espace d'initiative. Sa haali haala espace d'initiative, a haali ko ɓe mbiyata horizon d'attente. Min Bokar Ba e Malick Pathé Sow, dans la procédure de recherche affaire Cheikh Oumar Foutiyou Tall, min njiɗi ittude ɗum, haalande no ko wayi noon. Sen kaalti kadi encore objectif goto d'apprentissage min ngitti pour faamnude maanaam nganndanɗaa hoore ma golle e balle El Hadj Oumar Tall haa laaɓa. Objectif goɗɗo o wiyetee maanaam nganndanɗaa hoore ma ko histoire et mémoire. Ɓe mbii noon histoire ko gooto wonata, histoire o no kewiri ni, no yaari ni. Wona heen kadi ko ɓe mbiyata maanaam nganndanɗaa hoore ma les mémoires. Mo haali haala mémoire noon, haali mémoire des vainqueurs et mémoire des vaincus. Autre objectif d'apprentissage, maanaam ngannduɗaa hoore ma ƴeftanmi, maanaam ngannduɗaa hoore ma ko ɓe mbiyata source. Source woni maanaam ngannduɗaa hoore ma seedeeji tawaaɓe histoire o. Ene woodi témoignage, ene woodi ceux qui ont vécu l'histoire, maanaam ngannduɗaa hoore ma wuurɓe histoire o no wayi ni. So mboɗo haala kadi histoire goɗɗo kiran, maanaam ngannduɗaa hoore ma mbaɗen objectif goɗɗo guittanmi histoire que le rapport à la subalternité. Maanaam ngannduɗaa hoore ma jogiiɓe doole mumen ene mbaɗa exercer doole mumen e faible uji. Mboɗo itta kadi mo mbiyata complexité et étrangeté du passé. Sen ngarti ɗum ɗon noon, ko ɗin ɗon domaine aji fof ngittanmi pour ma ngannduɗaa hoore ma fawde El Hadj Oumar. Ɗo ko lien passé présent mbaɗanmi. O heɓi diverses expériences o waɗi acquérir. Gila e galle baaba makko, jannginɗo mo Qur'aana haa toon e Mauritanie. Ceerno makko Mawlud Fall. Gila ma ngannduɗaa hoore ma to e Guinée, Abdel Karim. En kaali influence politique et religieuse mawɗo mo heɓi toon e Égypte, toon e Mecque. O arti Afrique sous le titre de Mokhadem dans l'ordre des Tijanes, d'où sa volonté de fonder un empire basé sur la foi orthodoxe, maanaam ngannduɗaa hoore ma islam. O heɓi influence politique. Ma en kaal kadi e nder maanaam ngannduɗaa hoore ma histoire globale comparée e nder nden Europe, maanaam ngannduɗaa hoore ma ko ɓooyi walla empire aji e nder Europe e nder Afrique. O heɓi expérience uji keewɗi. En kaali o heɓi influence maanaam ngannduɗaa hoore ma seernaaɓe kamɓe ɓe, mais aussi kadi o heɓi influence keewɗo ceerno makko wiyetenoo ko Mohamed Ali toon e Égypte. On noon Mohamed Ali omo jogii